darnugol ballal USAID ina addana yimɓe heewɓe dognoɓe nder guri mum ene nder Casamance gonka mettuka to commune Boutoupa Camaracounda fodde galleji 300 ina ngoni e rafe musɗo maire wuro ngo hono Ousmane Sandang andani ino hulɓani no feewi. Donc ce programme Shelter for Life joɓɓude Shelter for Life no wallatno fodde 300 galleji hande ɓen foof no gondi e goƴa mawɗo so tawi ala ko waɗa ɓe jogorani hebde galleji ɗi ɓesguli ha tengti ɗe ɓe ganduɗa juuɗe mabɓe keɓtani caggal ko hikka ɓe gartir nokkuji mabɓe te koye ɗe balle ɓe jakorno ete o saaha ndungu nani ɓaado ko ɗum saabi miɗen kala kaɗo gonka gam ardiɓe diwal ngal ƴettana ɗum peeje. Que le comité régional puisse prendre en repérage la nouvelle donne. E nder commune Djignaki to funnangue Sindian dartugol programme uji ɗiɗi puɗɗi hutorede gam tittinde jaam ha tengti noon caggal de kaɓirɗe lelna ina addana kulhule maire wuro ngo hono Alfousseyni Jemme ina mettina e ngol dartugol andani rek ma bonnu yahargol yeeso jaam o. Il y a deux programmes. Programme ji ɗiɗi woni heddoɓde e commune men he caktugol USAID alweli ɗiɗaɓo ko programme kendejo juɓɓodirɗo e ballingol guidije adda jaam saabu deejre wawa heɓade e Casamance. USAID Gold Plus cartaɗo ɓoyani he lewru gowa ɓuuro e puɗɗagol ɗiɗaɓuru ndu o fuɗɗi wadde golle mum e leydi he ɗum noon ko commune Djignaki woni ko idori. Golloɓe golle jaam ina kollita kadi mettere mum en hen Lamine Koli gardiɗo heɓande gam hawratinde bagal politique e konu MFDC no wiye IRAPA hollati kulol mum e batte ngol ɗo daragol. C'est la panique d'abord. Ko adi fof ko ɗum kulol mawgol tawa e nder rendoji ɗi ko bettere mawde o wonandemi neɗɗo daraniɗo jaam nde tawno mi yeehi arrondissement ji ɗiɗi ɗi woni Findian kame Kataba 1 mi yii no yimɓeɓe gartirta e keewal ɗum memi ɓerdam no feewi nde keɓmi kabaru o mi ɗanaki on jamma ha weeti nde keɗimi jayndeji ɗi kadi kulolam ɓeydi tan ko mawnude. Henri Ndeki kolaɗo kuuɓal fedde wiyetende COSPAC ina nodde laamu Sénégal ɓe mbaɗa yewtere e hooreji leydi Amérique ngam wasde bonnude golle dandorɗe jaam. hino hitti andintingol leydi États-Unis no woowi wallitade Sénégal ko yowiti e ɓuttu hande ɗe landi hoorejo leydi Amérique yo wallito no o woowiri noon Sénégal. Juɓɓuli kewɗe gona laamu yankoje kono CRS Caritas Alwili 2 USAID Passerelle de dowlaji dentuɗe Amérique dokkatno kalis ɓe mbaɗi darde tinde e nder gartugol yimɓe doknoɓe galleji mum en e nder Casamance. Assane Ba, Ziguinchor, RFI.